الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي وجار إلى الركار من جيل تميجني قرن ميجال من دوالي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي كجوم من عليكو كمني دفتكو كويا ميرار وبكو أقول لي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي كجوم من عليكو كمني دفتكو كويا ميرار وبكو أقول لي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي كجوم من عليكو كمني دفتكو كويا ميرار وبكو أقول لي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي كجول كل كاسكو كل كور كل موتا كل اكيد كل اسكال يا جوالي جام الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي تنكو جيتا كل جول كل كاسكو كل كور كل موتا كل يا جوالي جام الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي آدن کو جيدا كل جول كل كاسكو كل كور كل موتا كل يا جوالي جام الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي وآمي كوفني كونياكينو ودي الموبة جفتن جورا ديالي الله ربنا جولي نبينا يا يرل شيخنا لا جيالي na en calmini dental namorke bako ay be mumbijam misilme mumbijam mundija be konton ha tenti noon e musidal faƴama ako kata fo mbadu abadu nu paja ndel pajamankolu ko kalɗen to ko ngam mum fo nan wokon ɗum tan kaltaten ɗo ako hani biwo kuma kilum abe murulanye wokka kalifa mon Allah mo bi'ano ɗon ɗo ako nga alala waliyo mum mu ngala ko mofu jam ha jaaɗen ha ko duuɓi fodde temedere fawyi ako fo muye sanji keme nin fenshi koma fo oɗon ndeni nokku o ako fo hani biwu nyin dula palaso nyin hani bi mowe be kidilo to kama on majjani o manfi o to manfilino molbulu on tan kalifa mon Allah biyata ɗon ako alate alala waliyola do ko so kino ɗo de ko onon goodi ɗo ko Allah rokki on ako pajama jang ntelle tamu nyinti pajama jang alay nyindi ntellela ɗum waɗi min ƴefti fof min batti e juuɗe moɗon wala ya ne few be ci kaya sayintel pajama kolma meɗen beltani on meɗen duwani on akoy be sewori naybe duwa kala pajama koli nde sedlataji ali ari ɗo ako sedali alaji ari naari jang mawɓe ɓe mo tawnoɗoɓe ay alfaalu mulu tar jannun koma hande biito ruhuji mabɓe ɗi no belti ako wolniyo mom wol kunkiri wo kunkili niyo be laagire dami wol bebe seworin ɓe gandi kalifa mabɓe Allah moɓe kalfinno paƴama ko ala ya loy yandilal komi alfa fololun na kebali kalifa mum waliyo mum yandinu yal giya mita
paƴama waɗi ɗum hani bi pajama ɓe continuer o jiyandirolal ɗum waɗi kala ko waɗete ɗo wali yanna kuwo ku naɓe kelaɗa ka to jang ko paƴama ardi ko pajama naɗa pajama to yalla en beltima noon ako noon muñña sewolete jaɓɓugal ngal ɓentondir ñaala gila to jarga to birin ka ɓonannali kaalo ya haɗo jamma haɗo almami ɗo ko kafitanna kalifo yaali mamola korɗa kon en beltima hen no fewi ko ɓentori ñani ko jiyandir ña be sewo taw ɓelal eyi ko ɗum tan jottinannoɗen ɓe ako wo kuma kan on so fitandino pajamankolu be ma joni en jii no darori ni ko nga jele a lo ketala ñamin paƴama naɓe ako ndel pajamankolu ɗanniɗo ndel mulbi jam ewo ɗannaki ani mul fanalti jam suudu mundude artiranama o ako na salon ko pajama population pajama ɓiri Europe fo Afrique pajama ɗi ɓe dawɗe salon ko alaji ali sedal ali bum amurutan kan ya sayimmal alhaji bandiaye no haali ɗo konngol gotol ako sabu bandiaye kuma kankilim fo jam e ngol waɗi hikma ako mu ku baleti kuma buñayari mbaleti o wi ko an ɓagno ɗo bagage ma yaaɗa ako ni ɗa yela bakasol tiga jay tata hande a arti imuruta nela bakasol lini nata koteke haala ka ko gonga o haali ako kumodu adata ro mutto nyaati momu yaala duno cika tata na dala duno murunda ko natale ako kumomu kuma kenno en garti ɗo de gila ceerno ari ɗo ako biritel naata jam birim moro naata jam kono ko hande noon ɓurɗen artude ako biile fawmu biile birin ceerno e nafulu jam biile fawmu na sembo warta bi fawnu biila o kalifa Allah kalifa mon Allah paƴama ko anin alfa fololu na wali fololu anin nay wali to mari anin nay morolu paƴama diwno multata salmini dental ngal en calmini dental ngal fof ceerno wi o salmini dental ngal fof e dow inde ceerno e yamirore makko e dow inde ceerno e yamirore makko gila ko ɓooyi o haalni kam kanko ceerno o haalni ceerno men ceerno Siraji o namdi kam dingiral ngal no wayini kanko ceerno men to Madina mo lamdi ceerno men ceerno Siraji hono dingiral ngal wayi kalno momi fof no wayini ceerno men ceerno Siraji haalnimo no dingiral ngal wayi fof o wi jinmi ko gurtinen nokku o kanko ceerno men Madina o wi ceerno men ceerno Siraji jinmi ko gurtinen nokku o daka o kam wurtini ɗum daka o kam wurtini ɗum kono jinmi ko mbaɗon feere ɗum mahe ceerno wi kono jinmi ko mbaɗon feere ɗum mahe suudu ndu watte ha feewa suudu ndu watte ha feewa so tawi en keɓi mbaɗen ɗon almuudo janginowo eyyi haadi ko duɗal Seydil Hadji Ali wonno Seydil Hadji Ali janginannoɗo hayso wona ɗo duɗal ɗo jaati ngal ko ngal barkinortengal mbaɗen ɗo duɗal mbaɗen ɗo suudu ndu ƴeewen almuudo janginowo qur'ana wona hen gila nden noon hitande fof eɗen pewja kanko ceerno Siraji o wi eɓe pewja Allah walli hikka kam no wayi fof en gandiyima hankanti kanko ceerno Siraji en o anniyanima en haalnumomi ɗum noon o haalni ɗum ceerno mbimi meɗa yiɗi arde ga taw ko ɗum tan addi kam ɗo didgo suudu ndu o haalni ceerno wonde mo yiɗi arde ga taw ko addimo tan ko yidde suudu ndu no ceerno joforno ni min kawri e dow ɗum kanko e ceerno ɓe kawri e dow ɗum kisa ha ɗum ɗo ko waɗi rutagol ɗo hajji jaawo kisa ha ko waɗi ɗo ko waɗi hono rutagol ɗo hajji jaawo ceerno wi kam joni haade a yii to leydi to waɗor laawol gotol tan ceerno wimo haade joni aɗa yaha to leydi to waɗor tan ɗum ɗon laawol gotol ɗum woni ko garɗen wadde ɗo hannde ɗum woni ko garɗen ɗo wadde hannde nduɗo suudu o wi nduɗo suudu en gasnata tarikh mayru koy nduɗo suudu en gasnata tarikh mayru koy ko suudu no ganduɗa ko e tarikh ngal meɗen dental tarikh e nder tijaniya ko suudu ndu kadi ko ndu tarikh e nder tijaniya sabu jiyaɗo Allah mo Allah wanno ɗo o ɗo o golliri l'islam nde o immi Njaay Kunda embo arta embo ɗaɓɓita nene makko taw ɓe mbayrodiri duuɓi 9 ɓen kumpitaki mo ganda to woni kanko mamiraɗo jummum Seydil Hadji Ali Thiam o humpiraki Seydil Hadji Ali Thiam o anda to on heeti nene makko anda to mbo heetti joni noon sikki mata o ruttima yehi ɗaɓɓoyde mo yehi ha sara Madina Alhaji ɗo wiyete ɗum ɗo Bantankuntu yehi ha ɗo saare Jimba Madina Elhaji ɗo wiyete Bantankuntu tawi kanko Seydil Hadji Ali ceerno makko o ruttima ha o hedditima toon lebbi 6 embo arta
omo arta ɗon ɓe kawri ko ɗon ɗo bantan kuntu mbo hawri e nene makko hawri noon emo jogino ɗo musidɓe hawri noon mon jogino ɗon musidɓe o wi nene makko yo artuga o wi nene makko yo artuga on noon wimo nene makko wimo joni wona payana men goni joni wana payana men goni min goni ko paƴama min goni ko paƴama payana e paƴama ko payana e paƴama payana woni to mbo jangannoto ko payana woni homo jangannoto qur'ana to tomo fuɗɗuno jangude qur'ana to sara fas ɗo saare wonde sara fas nde e fodde kiloji ɗiɗi tan e fas fodde kiloji ɗiɗi tan hakkunde mum e fas ɗon o ɗaccunoɓe ko ɗon o accuno nene makko en joni noon nene makko en gari ɗo abbade ɗo kayiraɓe muɗumen joni noon nene makko en gari abbade ɗo kawiraɓe mumen o arti jangde hankandi kanko Seydi El Hadji Ali o arti jangde hankasi embo jogui noon anniya omo jogui noon anniya so yiidi e mabɓe so o yiidi e mabɓe o ruttito o janggoya Fuuta o continue toon alluwal makko o ruttito o janggoya Fuuta o continue toon alluwal makko taw emo yaara duuɓi 26 taw on saaha omo yaara duuɓi 26 o yonti wadgol galle o ari noon o tawi ɓe ɗo nde o yetti nden o huɓɓi ngal ɗo duɗal ko nden o huɓɓi ngal ɗo duɗal janginde nde wonno on saha leydi ndi jangde heewani ɓe mbaalo kunda wonɓe ɗo ɓe ko kawuji makko o jotodiri e maɓɓe noon ɓe gitti ɓiɓɓe maɓɓe ɓe dokkimo yo jangin ɗo ko heewi e suudu mbaalo kunda he taw wona ɗo mana ɗo tan ɗo ha yettoyi tumanna en ha yetti ɗo propana o ɓe pi ko ɗo ɓe toɓɓina ɗo Seydi El Hadji Ali toɓɓani ɓe ɗo ɓe jangi kisa ko yettiɗo ko taw o rokkanoma joom suudu e laawol he hade makko yettade ɗo kisa Allah heddani on o ari ɗo noon o waɗi ɗo galle o ƴefti ɗo nene amen Aissata golle baaliɗo ɗo o ƴefti ɗo nene Aissata baaliɗo ɗo on ko ɗo ɗum ɗo muɗum yawrina fof alhaali mum fof yawrina o felliti joɗade kanko Seydi El Hadji Ali o felliti joɗade taw ha o jangina ɓe taw seeɗa o felliti joɗade taw ha o jangina ɓe seeɗa o woni ɗo duuɓi suudu ndu noon ɓe ɓe tumba ay saaji fof men namdo ɗum Moussa saha fof mo namno ɗum Alaji Moussa men namdo tumbanaɓe hoto ngoni mo lamɗo makko ceerno hoto tumbanaɓe ngoni maɓɓe manondu ko maɓɓe tumbanaɓe ɓe manondu mahannodu Seydi El Hadji Ali maɓɓe mahannodu Seydi El Hadji Ali on saaru mo woni ɗo fodde duuɓi tati on sanga mo woni ɗo hakke duuɓi tati mbo no wiyata noon yamirore Allah ari e makko e dow konngol Cheikh Oumar Tall feeñanimo wimo wata yaltundi leydi on wimo hota yaltundi leydi taw emo anni ruttade Fuuta on wimo ala wonɗo dokkira laawol Cheikhna Ahmad Tijani ndekete kanko yamirore nde ko toon immi to hadara Allah to o immi ɗo taw duuɓi tati ɗi timmi saare nasaraji ɗo nde wiyete ko Jaawo Kunda ɗon piimbo idi wadde ɗannungal l'islam ko ɗon piiw makko Seydi El Hadji Ali mo idi wadde ɗannungal l'islam wasata Moussa Diawo en tawno gandi ko Jaawo Kunda kam wiyete ko Jaawo Kunda Jimba Tamasi ɗo mbo idi yaade mbo heɓi noon yimɓe tuuboɓe ha heewi naatoɓe tijaniya ngol woni laawol gadanol o arti mbo arti on saatu noon o felliti fengde ngal ɗo dental on sanga noon o felliti fengde ngal ɗo dental o waɗi ɗo caali eɗen gandi kam caali ki e dow qima ko funnange suudu ndu wonata ki caali kala ko jiiɗa ko hande ngal dental meɗen Madina Gounass ko eno golla kala ko jiiɗen hande ngal ɗo dental men Madina Gounass ina golla ko ɗo fuɗɗa ɗo ki caali ɗo o noddi batu noon taw yimɓeɓe battinotade mo tigi o wi noon golleten ko sunna
o wi golleten ko sunna min noon gollugal am sunna min noon gollugol am sunna wona meɗa waɗa ko sharia o wi ko temdere ha temdere wana miɗa waɗa ko sariya o wi ko temdere ha temdere ala kala hono mbawi min nahirde almuɓamɓe ala ko kala no mbawirmi nahirde almuɓe amɓe ko noon mbaɗanmi ko noon mbaɗanmi nde wonno on saha ko saha colonial wona nde wonno on saha ko saha colonial ko laamu tubakoɓe wona wiide no waɗano Cheikh Oumar en mbaɗannoni hankkante gasata wiide no waɗano Cheikh Oumar en mbaɗannoni tawa alhaali rokkata gasata o wi ɗo o haali ɗo sharɗiji ɗi ɗo o haalniɓe ɗum ko ɗo o haalniɓe sharriyeji ɗi gujjuɗo min ƴeewa ko min mbaɗi e muɗum kuugal fodde ko min mbaɗi e muɗum fof min ƴeewa ko min mbaɗi e muɗum kuugal fodde ko min mbaɗi e muɗum fof min taƴata jungo noon kala baɗɗo bonande min ƴeewa ko min kawranayo min e mawɓe ɓe min mbaɗa ɗo e muɗum needi rewɓe ɓe fof o noddi ɗumen ɗo ngal dingiral ɗo o wiiɓe o ƴeewi goto e rewɓe he on ko Madina to ruttoyi ko Jombadi on debbo o ko Jombadi o joɗɗini ɗum ɗo e Sirang ɗo debbo o e Sirang o ñoori wudere makko Seydi El Hadji Ali mbo ñoori wudere woodi wiyoɓe ko métre uji tati kono kam no yo mbo waɗi wudere woodi wiyoɓe ko métre uji tati kono kam no wayi fof o waɗi ɗum wudere o muuri debbo o ha saŋi on joɗɗinaɗo dow Sirang ɗo debbo o joɗɗinaɗo dow Sirang ɗo o wi yimɓeɓe yo ndar o wi on jii hande kala debbo jeeyaɗo e dental he ko ni jiimi yo murnoro ɗum waɗi ɗo ko jiiɗa Madina naajo fof ina murni ngal murnugal ko ɗo fuɗɗaɗo kiicali o jimmi ko onon fof ñemtinon oɗo suka debbo o wi ko jinmi ko onon fof ñemtinon oɗo suka debbo ayi ɗum hande o wi ayi ɗum hande ha Madina Gunas ha e gure 60 ko ceerno mawɗo sinci e ko askirtinto e dental he fof ngal murnugal ɗum waɗata ɗo ko ngal murnugal woni ko waɗata ɗo murnugal ngal o holluno ɗo dental ngal kanko Seydi El Hadji Ali Thiam fiigol neɗɗo o wi fiigol neɗɗo lappugol neɗɗo so tawi waɗi bone ko ɗo fuɗɗa ɗum fuɗɗa lappugol ne'e Allahumma anta salam ko ɗo feññina humirgol dewgal fatiha e salatul fatiha wonno ko mawɓe tan fayda mo ɓuranno janginde o newni ɗum o yaadindin ɗum ko selli e sharia mo waɗi ɗum ha newi mo yaadindini ɗum ko selli e sharia ko ɗo ɗum waɗa ko jiyata sappoɓal en ko ji'aɗa ko ji'eren itte sappoɓal woni ko neɗɗo remi itte e asakal so yaltinama itte kala sappoɓal mudduji hoore ɗi dendine lewru suumay wona ko miskineɓe peccere ko dental ngal waɗata ko fof tan taw dente ɗe ngadoraki wadde ɗum eno selli ko ɗo fuɗɗa ɗo o paƴama ɗo ndun de suudu wonɗo ganden de ko ndun suudu de wonɗo ɗum koto sengo Seydi El Hadji Ali kalten ni Seydi El Hadji Ali Thiam woni ko haalanta en maɓɓe noon laamɓe ɓe mbaalo kunda o ndu suudu ko suudu maɓɓe de mbeɗa heewi haalnude ɓe ɗum omo heewi haalnude ɓe ɗum sabu ko ɗo mawɓe maɓɓe ɓe jangi ɗum ko e pinal maɓɓe ko e culture maɓɓe tawa ɗum ko e pinal maɓɓe ko e culture maɓɓe tawa so ɓe tawi ɓe daranima ɗo ko e maɓɓe ɓe darani en jii Mam Bela o wi en jii Mam Bela gonnoɗo ɗo laamɗo o ko ɗum addannomo maade ɗo o waɗi ɗo cuuɗi ɗiɗi e sala ɗum woni ɗo diɗɗen joni ɗo o wi hay so hoɗaka mbo wi haysi ɗo hoɗaka o yiɗa melde nde kam majja melde suudu Seydi El Hadji Ali Thiam ndu majja yo Allah yommo moƴƴere sabu ko ɗum addani en yiitude hande suudu ndu o wi sabu noon yo Allah yommo moƴƴere sabu ko ɗum addani en hande wawde yiitude suudu ndu hande to woni fof ɓernde makko ina deeƴi sabu o yinno ko wata majju ɗo one kawu men Thiana moy kawum Thiana eyyi on ne haali
onni haali gila ko ɓooyi mbaɗen feere no ɗo maara suudu ndu dartine mbaɗen feere no ɗo maare suudu ndu darsine ndekere kamɓe ɓuri en yidde ko mbaɗeten ɗo ko ndekere ko kamɓe ɓuri en yidde ko mbatten ni ɗo ko wona e teddungal maɓɓe wona e teddungal moɗon en garti diidde suudu ndu hannde en garti diidde suudu ndu hannde suudu ndu ko suudu maɓɓe suudu ndu ko suudu moɗon duɗal ngal ko duɗal maɓɓe duɗal ngal ko duɗal moɗon berɗe gonɗe ɗo ɗe ko berɗe maɓɓe berɗe gonɗe ɗo ɗe ko berɗe moɗon sabu ko kawuji maɓɓe tan baaliɗo sabu ko kawuji moɗon tan woni ko baaliɗo ɗum de woni ko waɗi ɗo ɗum de gandon de ko ɗum woni ko waɗi ɗo ganden noon ngal duɗal gandon noon ngal duɗal ngal yaltini yimɓe mawɓe oye ganden ngal duɗal ngal yaltini yimɓe mawɓe to gandal e to Allah sabu ceerno Ibrahima Diallo en ɓe nantaɓe sabu ceerno Ibrahima Diallo en ɓe nanten ɓe Alpha Bayla mo nanotono Alpha Bayla en ɓe nanten ɓe hay ceerno Darame en ngari ha ɗo kono ɓe ngari ɗo taw gasni jangde hay ceerno Darame en ngari ha ɗo kono nde garta ɗo ngari ɗo taw gasni jangde e mawɓe men wondanoɓe to Alpha Mama Tumba en e mawɓe men wondanoɓe toon to Madina El Hadji ɓe nanten Alpha Tumba en Alpha Sadou en alphaji ɗi fof ɓe jangi ɗo ɓe gollodiri ɗo e Seydil Hadji Ali ko on nokku de ngaranɗen hannde ko heddi ko kala ko ciftoroyɗen ma en kaal ko heddi ko noon kala ko siftorani en kanko ceerno ma o haalan en sabu eɗen ganni wadde ɗum miir oyi sabu enen ganni wadde ɗum muura muure fof ha yaaja waɗe fof waɗe muura ha yaaja kala jiɗɗo wadde hen hunde bisimilla muɗum ko fof rendi ɗum ganden ko fof wattidi ɗo kadi ɗo wadde ɗo hunde ko hunde mawde ganden ko hunde mawde no yimɓe yo tinno ɗum noon no yimɓe ɓe tinno joom gertogal joom beewa joom gaari joom kaalis hay hunde yawaka hayso suudu ndu gasi muura o kam ɗin ɗo kala ndaroyɗo ɗum ɗo kadi anda ko kañum bismama ɗo wadde ɗo hunde ɗo Seydil Hadji Ali wonno bismama ɗo e nokku Seydil wadde ɗo hunde ɗo Seydil Hadji Ali Thiam wonno mo ganduɗa kañum woni ceerno mum ceerno mo ganduɗa ko kañum woni ceerno mum ceerno mawɗo woni ceerno mum ceerno Rachidou to Foroya hanki mi neliɗo Moussa Sy yo haalno ceerno Yaya en to Foroya hanki o neli ceerno Moussa Sy yo haalan ceerno Alhaji Yahya en to Foroya khalifa o hande toon almuɓe makko udiriɓe no keewi ceerno maɓɓe o de ko ɗo woni galle muɗum no ɓe gandude ceerno maɓɓe o ko ɗo woni galle muɗum Madina kam haala mum haaltaki ɗum noon bisimilla yimɓeɓe yo Allah wallu noon yo Allah reen bijahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim mataw en duwoto furdingo ngo ceerno wi joni mataw en duwoto furdingo ngo jaafoɗon men paata men jaha Madina so Allah jaɓi on sanga jaafoɗon ɓe dutto Madina so Allah jaɓi sabu ko ɗum tan adduno en sabu ko ɗum tan wonno ko addunoɓe lawol gotol duwawu suudu ndu e haajuji meɗen fof anni e lawol gotel garɗo ñagade duwawu o kala ñagotoɗo duwawu kala emen ñagotoɗo duwawu jondinoɗen e o duwawu sabu enen en ganda o duwawu foy sabu enen en ganda o duwawu o wona enen duwoto o wi no en gandu koyi oɗo duwawu wona enen duwoto o ko Seydil Hadji Ali duwotoɗo ko Seydil Hadji Ali duwotoɗo sabu ko makko waɗanteni ɓernde makko ɓuɓnete ɗum ɗo so aduna o tinno ɗum o wi ɗum ɗo so aduna o tinno ɗum hay goto heƴataɗo yimɓe kewanno ha ɓurta kono men tawi jarani waɗde publicité o wi kono kanko ceerno en o daari o tawi jarani wadde publicité jarani ɗumninde yo waɗe tan kono kala ganduɗo oɗo duwawu anda ko duwawu mawɗo wonɗo noon anda de ko duwawu mawɗo wonɗo sabu ko duwawu Seydil Hadji Ali mbaɗeten ɗo wona enen ko kanko kala kadi kemnoɗo wadde hen woodi musidɓe fuɗɗiɓe wadde hen emo heɓani eno anniyi e tinɗo fof eɗen ganniyani ɗum e baraji he ɗum noon mbaɗen fatiha e salatul fatih fatiha laabi nayyi salatul fatih laabi sappo e ɗiɗi kay fatiha laabi nayyi salatul fatih laabi sappo e ɗiɗi
السلام عليكم. اللهم صل على سيدنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين. يا الله جبانين آمين يا رب يا الله جبانين يا الله هم تهاجدي فوف يا الله هم تهاجدي يا الله رين yo Allah reenen Allah ko en timminde dum e dow jam yo Allah rokku en kadi timminde dum e dow jam wondude e hattan wondude kadi e hattan tawtoroden kadi ha beltoden no beltorodin hande no beltoriden hande ni Muhammadu Siraja mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada yew haalama